Wondiraaɓe Senegaal, ɓiɓɓe leydam, addi mi hannde ko yewtidde men Senegaal, leydi mo ndennduɗen. Enen fof eɗen nganndi Senegaal no heɓtinanoo e nder Afrik, gila taaniraaɓe e njaatiraaɓe haa ɗo tolniiɗen ɗo hannde. Ɓiɓɓe Senegaal no nganndiranoo ganndal, jaambaraagal, pellital e darnde mumen e nder Afrik, haa Senegaal woni leydi ngannduɗaa ene jeyanoo e leyɗeele jeeɓtenooɓe e ndewtenooɗe e nder Afrik. Kono o sahaa mo tolniiɗen, Senegaal wonti ngoƴo renndo Afrik fof, wonti ngoƴo aduna fof. E ɗi fof, alaa ñalawma mo ngannduɗaa sukaaɓe men njiitetaake e nder maaje, ene njiiloo, ene majja, ɓe maaya, ɓe ngartire e sifaa kulɓiniiɗo e jurminiiɗo. Addi ɗum ko caɗeele mo Senegaalnaaɓe nguurata. Sukaaɓe natti dañde ɗamnaare e yaakaar, dañde ɗo liggey e firtude nder leydi. Nguurndam no satti, kala ko memɗaa, kaalis waawaa ɗum soodde, walla miskiin waawaa ɗum soodde. Neɗɗo liggoo haa lewru maaya, waawaa wuurnude heen galle mum. En njii kadi dille dewɗe ɗo heen. Senegaal wonti leydi ngannduɗaa kisal ustiima ɗo no feewi, sabu ɓerɗe paatɗe, sabu aussi politique mo ngannduɗaa ene wonaa politique nawroowo leydi ndi yeeso. Min noon, onon nganndi mbeɗa jeyaa e fuɗɗinooɓe e sosnooɓe APR. Addannoomi on sahaa naatde e APR ko yiide ko laamu ngonnoo ngu ɗo, woni laamu Abdoulaye Wade no jogirinoo leydi ndi. So noon ciftoro, hitaande 2007, mi yaltinaama ɗo, nawaami Comore. Addannoomi ɗum ko haɓaade ko Abdoulaye Wade jiɗnoo firtude e bonnude ASECNA. Kaɓaami, Allah waɗi heen sutura, haa jooni ASECNA men ɗo. Hitaande 2012, no ngonnoomi nde directeur général ARTP, ko joɓetenoomi ko min darii yo usti haa fecca ko ɓuri pecce tati. Ko ɓuri heɓtineede e gollam hakkunde am e laamu ngu, ko addi mi geddude laamu, njaltimi gila hitaande 2017. Ndeen ngaccimi postam ministre de l'énergie. Ko waddinimi ɗum ko yiide wiyeede yo mi siifa contrat ji ngannduɗaa hakkunde Senegaal e woɓɓe ngannduɗaa Senegaal alaa heen, yiita heen nafoore mum. Woni contrat ji e ko wayi noon dewɗi ɗo ɗi duuɓi e kitaale fof, yahandi kaŋŋe men, yahandi maaje men, ɗum addani men baasal, maaje men natti dañde liɗɗi, kaŋŋe men en nanat tan en njiita, goɗɗum ne en nanat tan en njiita, phosphate uji men e goɗɗum en nanat tan en njiita, ɗum addani men baasal haa sukaaɓe men njaha maaje. Ɗum waɗnoomi salaade ko wayi nii. Kono onon nganndi onon fof, darnde nde ɗoon kam mo holli ɗum ɗoon darnde genniyanke, darnde jiɗɗo leydi mum. Te mo meeɗaa jamfaade Senegaal, mbimi meɗen naata he ko ngannduɗaa en, en ɓeyda corruption o, maanaam mbuuñaari ngonndi ɗo e nder Senegaal. Mbuuñaari ndi ɗoon noon ɓuri en jeyaa he ko ñawu ɓurngu bonnude e hasrinde Senegaal. Ɓe en ɓuri alɗude tan, galleeji mumen milliard uji en mofte toon, ɓe en ɓuri waasde. Baasal ngal ɗoon kadi, ɓe njahani en haa ɓe mbayla jikkuuji Senegaalnaaɓe, mbatta ɗumen hasneteeɓe, coodee, ngam waawde wootde walla waawde waɗde parrainage. Ɗi paaɗen ɗo, élection ɗi paaɗen ɗo, so tawii ɗum iwaani ɗo, men kadi men continue, jeyɓe men ɓe ƴetti kaalis men, en cooda men, continue en cooda men jamma e ñalawma. Ɗum waɗi wayɓe no amen mbi, Senegaal ene waawi waylaade. So a yehii ɗo hedde Thiès, ma taw toon Hollandeeji e hectare uji ujunnaaji e quelque, ɓe ndem ɗoon kaalis mo ngannduɗaa ni kulɓiniiɗo, cikkataa ko ɗo wonaa leydi Senegaal. Njahaa ɗo ene hedde Tivaouane walla njahaa to e Bane, on njii ko remetee ko toon. Firti ko leydi men ndi en alɗi, leydi men ndi en barkini, kono ko peeje e fiɓnde e darnde ligganaade Senegaal, ɗum manki ardiiɓe men ɓe haa mbaawa men nafde e leydi men, waawa nafde men no haanirta. Ɗum noon njiɗimi ittude ɗo heen. So Allah jaɓii, mbeɗa yiɗi wonde candidat e 2024 o président de la République, ngam ittude ɗo caɗeele ɗee ɗo fof mo limmi, ngam waylude Senegaal haa wayno leyɗeele gonɗe heen caggal leydi, sukaaɓe men mbii ɗo en njaha ene ngonoya. So ɓe njehii toon eɓe ngona surgaaji, so ɓe ngonii ɗo e nder Senegaal ne, eɓe ngona surgaaji e gese ɗee ɗo yimɓe ɗum. Ɗum ko foti iwde. Allah fodanaani en wonde alaa kulli haalin haa ila yawmi diin miskin. Allah en rokki men peeje, en rokki men ganndal. So en tuugiima e ganndal ngal ɗoon, en mbaɗi heen pellital, en mbaɗi heen ko heddii ko woni yiɗde haqiiqi yaltude e baasal ngal. En cuɓiima, ngannduɗaa enen leydi ndi ɓuran ɗumen koye mumen, nafoore leydi ndi ɓuran ɗumen nafoore mumen. Sen cuɓiima en pelliti tan ma Allah addu barke nder leydi ndi. Cuɓuɗe, mbaɗen heen, kono candidat 2024 o, mballon en gila jooni e parrainage uji ɗi. Allah jaaraama.